ɗon e gongiɗa hawnade sawnema nandat koye cakan mbiri wawi gewu kewgal wawi derero hande ko le 13 9 mois l'an 2020 e hande ɗo e nokku biyeteɗo Bouseyat Idinaɓe tawi jaam ene joga jawde ne woda ko wodi ko ne waɗe ko ala kono fewje lukki o Mamadou Yero Olil o 5000 ugue puɗɗortoɗen golle o to caméra o fawe Mayram Dor Mamoudou Saydel ɗo e on Mayram Dor Mamoudou Saydel ko gongiɗa hawnade sawnema nandat koye cakan mbiri wawi gewu kewgal wawi derero gulli wawi cantoɗo albarka Mayram Dor Mamoudou Saydel albarka ñande buun warta galle bammaɗo albarka ñande meɗen Allah nokku biyeteɗo tasoto bila albarka ñande kaƴel o woni bari ñallel Saydou Dembour e debbo pulla mbo wona ende ɓuuri jomum wona rungorgo guero wona yeƴorgo wandu dufti Mayram Dor Mamoudou Saydel 3000 ugue kankate wona gonga firtan guur ɓoy seko ɓoggol ɓoy taƴe toñangue ɓoy haɓno Diafar Saydel 5000 ugue o woni Diafar Saydel boɗejo boɗel wona boɗel guel diri falo o woni Diafar Saydel albarka ñalawmaji meɗen Allah e nokkuɗo wiyete Korega Sare Sayboɓe o woni Diafar Saydel albarka ñalawmaji meɗen Allah e toɗo mbiyami yoni Diafar Saydel golle ɗe joni c'est très bien golle ma joni liggey ma bonani Diafar Saydel yoni daguer joom soɗe lelo sar c'est fort to yulu guuru yoɓo si kanko wata memani guuro golla jamdi ɓaleri Diafar Saydel golle ɗe joni Mamadou Yero Olel o wi Mamadou Yero Olel wi 5000 francs kaytal ujunere ɗo waɗi 5000 ugue ɗo watti 5000 francs kaytal ujunere alhamdoulillahi rabbil alamin mbimi joni rewe jani wore ɓubki ɓe ndiki ɓa diki leydi pofting sammoɓe daɓɓo jol kala keƴe ba debbo pulla wona rungorgo guero wona yeƴorgo wandu debbo pulla mbimami mo waɗani nen wona ende ɓuuri jomum wiyete Mali moƴƴo ɓi Amadou Abdoul moƴƴo wande gorko pulla mbo hulani reedu mokli mawɗi jalti wallahi ya mbaɗe kam jam mbaɗe kam jam mi naati hanti erreur mawɗo o woni Mali ɓi Amadou Abdoul noddira ko takko mbima ko takko belɗo takkademo takke hoore takko takkitta ko ma hoore mum takke laalo kankate debbo pulla mbo wona rungorgo guero wona yeƴorgo wandu billal birama jini rebbe gostaka ngaari o wiyete mama albarka ñande meɗen Allah e nokku mbimami nokku biyeteɗo Korega Sare Sayboɓe luute fadde tawe jaare maire yiɗata maire añata meho mettetake maire woppata toba jamma bari ñallel Saydou Dembour 10 000 ugue kayto 10 000 francs kayto ujunnaji ɗiɗi ni wano hakkuname billal birama jini rebbe gostaka ngaari o woni ayde ɓi Amadou Abdoul goma wande Mali ɓi Amadou Abdoul moƴƴo wande Sambour moƴƴo dona Amadou Abdoul cewɗo mbo heege sewnani karliɗo mbo harlaki basal mbalo wuuro mbarodi ladde ñanguiri paɗɗori jamɗe jaam ñalla wala luute fadde tawe jaare hakkudam Sambour ɓi Amadou Abdoul heƴata e film goto heƴata e bande goto heƴata e jamma goto gati alhamdoulillahi rabbil alamin on gorko polo ndemi mbeɗodiri joɗo fo 5000 francs ne waɗa hakkude amen ayde ɓi Amadou Abdoul mbimi endema nde wona joggal gore leydi he ayde ɓi Amadou Abdoul komo nanani mbo yiyani woodi kono mo nanani ala ba luute fadde tawe jaare mbimi nayi ne jeɗete gowi wallahi nayi ene jeɗete gowi o woni Mamadou Yero Olel demo joom dimaɗi pollo joom pulfuli gorko joom gor wori waɗɗo fundu daro jippo elkitare naare yara koɓe yara kolti gay dimaɗe seeno bobori gorko pulla mbo hulani reedu mettani ñagal sibrawal yahoɓe wagarawal joɗeɓe gorko pulla mbo tawrani bamum dialo tan jambere tan wonno mi haalani zamanu mbimi so neɗɗo tawri bamum dialo tan jambere tan ma waɗ galle kono keccel ma ceɗe jaɓɓata ɗon fereŋaji wona mi wima o woni de Aissata Issa dede hamo ñamani kedde waso raga fulnas awdi Allah goto rawdata ko jorɗo koɓɓe ndewata kecce kuɓɓe jalten dakka nayyi toɓe mbala e bowal ɗemgal koye ɓuɓri woni halat ko terɗo mbawa liggadde ko liggorɗo ko ɗon mbawi ɗum tappiti jori nayi ne jeɗete gowi o woni Amadou Demba Kadiata noddirteɗo Abuja no waɗi 10 000 ugue joni ko natmi jonde nde ko 10 000 ugue ujunnaje sappo Amadou Demba Kadiata di Abuja ni albarka ñande kargue Amadou Demba Kadiata di Abuja ni lukki woni 15 000 ugue Amadou Demba Kadiata di Abuja ni Mamadou ɓi Yero Olel 7000 ugue ujunnaje jeɗɗen wonde ujunere CFA Mamadou ɓi Yero Olel tappiti joƴƴ gonga yiɗa hawnade sawnema nandat koye cakan mbiri wawi gewu kewgal wawi dereen gulli wawi cayntoɗo wona mi haalani zamanu o mbimi alhamdoulillahi rabbil alamin barke Allah komi demo barke funnague Allah komi demo barke maleykaji Allah komi demo waɗata neɗɗo dimo mi wona demo ettata ndimako demo ndima koye golle balle ɓadi ngal fo ɓirta ko haala fo jaddata sa wi ka demo keccel maccuɗe jaɓirta noon mami nawtan mon film o ha ɓi jowo joɗota ɗum sella konngol tan ha tumere haara ndere haala belka wona mbeɗa huccidira e sukaɓe rewo fulɓe woɗa fulɓe ɓe ganda bonne ɓe gañata kafati pepataki ñami ɓate daŋali wona mi wima ko o woni Mayram Dor Mamoudou
Amadou Saydel gonga debbo pulambo bonna ñande Bounouar bonna ñande kaƴil Mamadou Dele mo bonna ñande Tasot Bila wona wima ko o woni bari ñallel Saydou Dembourou sonno rokkuma tar kono jala wa nan ngata wor ngata do sore o woni Jafar Saydel mi yoni kaali so mi yoni Jafar Saydel setre be golle mon pe wopputon ham haljetta wopputon so mal timam weccu Jafar Saydel yoni kaali so wallahi setre be golle mon pe ligge modon bona en ardo waddo faddo tambo o woni mali bi Amadou Abdoul jottu jubbi rabbe ciel selam ngam gelan tambo koyde kattal tonga temdere yar temdere sappo ngiwe koyde kattal katta led giwgol gotal la yon bonnanta dum o woni mama bonnan ñande ko rega sare saybobe nokku tawnomi Aissata bi Oumar Mal inna wi atta ko cooyo nokku tawnomi Billal Birama Jini rebbe gosta ngari debbo pullam ala farde hakkonde hoore feparaki ñaamo ɓaterangal wete Penda Baydil Penda mo yiɗa pene wona mi haala ni zamano bimmam naw tan mon film o ha to e Allah mbiyami ɓe jowo jooɗota ɗum sella konngol tan ha tumire haara ndere haala belka mami naw tan film o ñande Allah mbiyami wendu sembani wendu ɓerɗami wendu kaɗami wendu ɓuuƴi colɗe kaabi dikki nokku tawnomi Hammadou Oumar moƴƴi don Oumar Ali Woyse nokku tawnomi gorko pullam hulani reedi metta ñagade Abdoulaye Issa Abouyer Diaye noddiraɗo mboɗeri o woni ayde ɓi Amadou Abdoul demo jom dimaɗi pollo jom pulfilik debbo jom gorwori wona mi haalani zamano mbimi o woni Mamadou yer olel bonna ñande woro yer olel bonna ñande men Allah e to ɗo mbiyami kaƴel Mamadou Delem o ñande aɗa tawa yarani caggal albarka kawral men hakkude ɗo e nokku mbima biyeteɗo belel Mamoudou mi yaɓɓi fereng jaɓɓuɗa fereng keccel maccuɗo 5000 francs kayital ujunere koye lawol kawrɗen o ñande wona yangue wona mi haalanima mbimi o woni de Aissata Issa Billal Birama Jini rebbe gostaka ngayri mami wadduma e debbo pullambo hulani reedu mettani ñagade mbima wiyete ko Sefa Aliou bonnani heccanki ñalomaɗo galle bamum nokku ana wiye heelenge leydi aynaɓe nayyi nokku ɗawnomi ñalel bonna ñande Allah wiyete heelenge ɗon tawnomi debbo pullambo hulani reedu mettani ñagade wiyete Fatimata Oumar Cukel Hawa wona wima ko o woni Amadou Demba Kadiata noddirteɗo Abou Dieni 15 ogue ɗo joni yondede jooɗa ɗo joni joɗɗo junggom yongaki janade albarka ujunnaje sappo 6h24 albarka ujunnaje sappo 5h55 albarka ujunnaje sappo subaka law keccel maccuɗo emo jelɗan mbaɗirɗa ataye wona ko ñande hen jiddunome gorko pullambo hulani reedu mettani ñagade doña rewe Diagne woore ɓuɓki ɓenduki ɓaddiki leydi poftinki sammoɓe dabɓo e jol kala ne keeɓa mbimi nayi enen jeeɗi to goowi kono sen jetti film o en kodata ñande Allah wiyete sobugo aynaɓe nayyi toon cuuma en jeeɗi kodde kontini jimi kelmel to mbi weddano mawɗo jimi pollo munno caparɗo ko payɗi metto nder wallahi barka so tawi nayi enen jetti a yiyata foƴguel metto foƴgue ala ko payɗi metto nderta ayde ɓi Amadou Abdoul inde ma nde wona jogga gore leydi he o wi 5000 francs kayital ujunere tembere Mamadou ɓiyere olel signature golle ɗe di jaaɗi 5000 francs kayital gayniɗo film signature ko jondani kawi